La famille, jam e kisiye woni e mon, o accane la hakke yewten fii o image ɗo. Himɓe buy tagi lan e o image ɗo, buy addani lan o photo ɗo. Ɓe wi'i, "Frère, a yii ko Monsieur Cellou Baldé waɗi kon? Jiɓini lan, mappini lan, mi sikki hara peut-être ko goɗɗum goo. Mais mi eti mi jangi, mi suivi live Tidjane la puissance on. Mi tawi jaka Monsieur Cellou Baldé kadi tawti CNRD. Mais hiɗen andi que banque, comment dirais-je, compte bancaire on vidi. Compte bancaire Monsieur Cellou Baldé on. Ɗon andi hari ko député. Hari mo heɓude mbuuɗu. Jooni non mbuuɗi alaa naatude. Golle goo alaa sina politique. Jooni non mbuuɗi alaa naatude. O wi'i kanko o ronki ɗum ɗon on. Kanko waɗiraali politique pour changer. Mais o yi o tableau ɗo ka. Ɓeɗo fop warano laamu Alpha Condé. Woɓɓe kaka laamu Mamadi Doumbouya ɗo ɓe wara. Monsieur Cellou Baldé hino tawa e yaltingol ɓe ɗo. O yeeyi ɓe ɗo vision. O yeeyi ɓe ɗo projet de société. Ɓe ɗo fop yalti dertani on projet de société. Hande Monsieur Cellou Baldé wi'i wo, ko ko mi yaltiniri on kon fop hari ko fenaande. Jaka ko min woni bonɗo on. Jaka ko fenaande mi jokkuno. Ko wonɓe ɓe warde, wari on, ko ɓen ɗon mari goonga. Ko ɗum Monsieur Cellou Baldé waɗi. Wota on felu mo. O yiɗi fureeji ɗi ɓe woni sabu maayi ɗo. Ɓe dari kadi ɓe janfi. Ɗiɗo hakke majji rewa e maɓɓe ɓe fop un à un. Ɓe trayuɓe ɓen o combat ɗo fop on yi'ay fen maɓɓe on. Wattane hila winde maron. Ƴette o vidéo, enregistron, si on faala on ƴette mo publie on. Compte on monétisaka sakko in non heɓa impact ka page mon. Ɗo waɗi ƴette o vidéo si on faala maron mo ka YouTube. Wona mi prophète, wona mi karamokojo, kono ɓeɗo o trayuɓe ɓen ɗo o combat ɗo fop. Ɓe ngatay hondu en pleine journée. Aduna on fo ƴeeway ɓe. Min non, goɗɗo yahata janfo lan artoya inna lan hari je ne savais pas. Ou bien si je savais. Min ɗum existaka an. Min la hoolino politicien ɓe buy la Guinée ɗo. Cadre ɓe buy, hay mo wino la yo mi walli hoore an nden. Mi pariya, j'allais le faire. Mais tous ces gens-là m'ont déçu, au fait. Hande ko hoore an tun mi hooli. Donc, min ko mi yiyata Monsieur Cellou Dalein Diallo, yo ɓe yewtiri ɓaawo Allah. Ɓe yewtira ɓaawo militant ɓe maɓɓe ɓen. Monsieur Cellou Baldé ne représente rien. Wallahi, le monsieur ne représente rien. O yehi, kono o yaadaali e gooto sina kanko e ɓeynguure makko nden ɗon. Kono militant ɓe ɓen, ɓe yaadaali e makko. Sa nani Cellou Baldé ko Cellou Dalein. Cellou Baldé ko Cellou Dalein, sa nani. Sa nani Cellou Baldé no nanti innde, ko sabu Cellou Dalein. Min ni si Cellou Dalein wiiran, mon fils, mi présentima comme candidat retoma ka élection législative, je vais remporter. Wona sabu an woyi, kono sabu popularité, darja mo Allah waɗi on e Monsieur Cellou Dalein, je vais remporter. Donc, so a yi Cellou Baldé woni député, c'est grâce à Cellou Dalein Diallo. Si o yi hande Cellou Baldé andama, c'est grâce à Cellou Dalein Diallo. Kanko si o yeggiti ɗum ɗon fop, o ari ha ka Monsieur Cellou Dalein maapi ɗo. Ko o besonni ɗo e makko. Kanko o ndaari o tawi heege ngen o wawata nge supportude. Menen ɗo men weela, himen sonji. Himen tampi de. Himen tampi vrai. Menen kadi men wawno harde men hekka men dekka. Kono men wi o wi. Parce que men andi si men waɗi haray ko naafigiyagal. Berɓe men gollidi ɓen fop ɓe andi que menen men wonno clair. CNRD ko ɓe ardini non ka laamu convaincali men. Ɓiɓɓe buy maayi. Himɓe buy warama. O injustice wonɗo ɗo, menen men associata image amen on e ɗum ɗo. Clair et net. Menen kadi men wawno hekkude men dekka. Kono men jaɓali. Monsieur Cellou Baldé, ɗi fureji waali ɗi ɗo fop. Ɓe arana on un par un. On fop, on nototo. On trahi, onon ɗon sikkude déjà Mamadi Doumbouya o woni roi. Film ka ka fin. Mamadi Doumbouya neɓata hande kadi. Winde maron. O neɓata hande kadi. Winde maron. À bon entendeur, salut.